بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا إخوة الإيمان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله مصيبة جلبة تدوبة وبلتناما ونجرناما ونطلناما كالراديو فتنغل لنجيني imorde taneri are ko toli modon ngodo radio ko toli modon e wallita gol odo radio ko toli modon e dido emission ji wonde wadde do are musibe julbe teddube ko toli modon e wallita gol odo radio telema ka publicité ji modon telema ka programme ji modon kala ka andudo radio on no wawi on nafude tele mako moyani on ka aduna modon e kala khara modon are wakile addon do wombe addude gaabe publicité ji hibe hebude nafori radio moya wana be gollidede gaabe hibe famodi rede wombe gaabe kadi no weli famodirde are musibe julbe teddube ko toli modon e odo radio are hide weltano joma odo radio dum ko docteur are weltani kebe fota yo Allah subhanahu wa ta'ala yobbe kubure mo ide joddi yo wadam be moyereji mabbe din di beydo di kalla di yedda o korabe moyere aduna e lakhira bayru ide ngegude moyereji molanaadi e odo radio musibe julbe teddube are musibe julbe teddube ko toli modon e wallita golodo radio telema edido programme ji hidon geli hande radio ji din kanji kadi ko onon di habbi ko onon di habbi ko publicité ji mon di be habbi ko yo on arwalde dirong ko yo on arfamo dirong ko yo on arnabi don hare ko toli modon musibe julbe tidibe hare iden wondi e bedo journaliste meden ma wasilla hare hibe kipanen ka masinji do fi wata ella ji dum wadu ton hare de weltanobe kambe kadi hare ko musila mongo mohammed julde jallo jibinande banya labbe andira don banyan technology service e lawol kisal hare ko on woni ka baaw micro do hore non se be julbe teddube wono gelor don non karamo ko meden oustaz mahfouz ba ibe salminaw ibe weltaniyon ibe duaniyon ibe jarniyon hare hiden wiabe kambe kadi ibe weltana moja inshallah hare musibe julbe teddube ko toli modon e wallita gol odo radio ko toli modon e odo radio are non musibe julbe teddube emission men on hande ha joni ko fingal do gandal wono gelordon non feewndo do ni ekol jidin ino kontini jangegol ko fowtano kon fi julde re dum don joni lanni ko fowtano kon kadi kadude fi sumaye dum don kadi lanni ko fowtano kon kadi fi julde re dum don kadi lanni joni joni dude den fuddita ene musibe julbe teddube ko be faybe men tun jangoyta en etata ko enen kadi jange baruy de ngeli sem bannanama nyamugol en bannanama yarugol en wi'ata tu yo faybe be batto nyama enen ngare nyamaali en wi'ata tu yo be yaru enen ngare yaraali en wi'ata tun yo be wadu mo ireji go enen ngare wadaali hare musibe julbe teddube wata en wallirtum be do faybe yobe jangu ara enen en ala jangude are wata ne yilay dum wakilo den no jangire wakilo den no famire wakilo den no gollitire koko wonde ge jangude musibe julbe teddude are hande kadi ha joni hiden e fingal do gandal fiyo jama on beydu famude pellet dan do gurnan aduna ko accira den do ko fiyere Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala o yawti en ka alquran yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat hare kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo banta ben gomnimbe modo himo okkanom ben jobirabe gandal darjaaji hare musibe julbe teddube ene en aton jina e dido darjaaji en aton jina e dun do o ko way hande musibe julbe teddube ko wadi sayyidum wi'a
yo jama on beydu wartande yila e goldo jangugol hande hino woodi e nokkeli ka tawata hido waawi darnude juldo on lando don mo fika do dina makko arawanda dun ko ella dun ko lorra dun ko tampere dun ko mapunde musibi juldo tidido juldo on no hani si o landa noma fi dina makko kan aray mo anni bayri so landama fi numero telephone makko on o wola nay en aray mo anni aram hunji o do numero himo manti o do numero hayo findina to himo dani himo wawi onno makko de fi o do numero telephone makko joni no musibe julbe teddube koko anduden dido numeroji telephone men no andirden di non e no wawirden di non eno hunjorden di non ene en wakilata ko hunjoden numeroji men di onno hunjoden ndedo alquranare buri ko hunjiden numeroji men din ko en wakilata ko famugol kaado dina men buri ko famuden dino numeroji telephone ji men ko en wakilata ko gollitirgol kaado dina men buri ko go wonde ge gollitirde dido telephone ji men ko dun do ko misal tu wonde ge wadde tele may dido numeroji men telephone hare musibe julbe teddube ande wonde ma pelletene de julo ino hani ka janga ko du wadi si Allah subhanahu wa ta'ala o landi ka alquran wal hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulil albab e musibe julbe teddube Allah subhanahu wa ta'ala o landi ken ka alquran ene hare hino fota jangube ben e be jangabe wi en o way be fotata Allah subhanahu wa ta'ala watani long ha ko waji totodo ko jomirabe hakille den ene en wakilata ko tawe den e ben jomirabe hakille hanu be waji torde hore mum en wakilata ko tawe den e ben jomirabe hakille wombe wajade hore mum en wakilata ko tawe den e ben jomirabe hakille wombe naftorde ngurnam mum musibe julbe teddude wiwuden no hani ka waden dum neddo juldo on yo eto o janga kaado dina makko yo eto o fama kaado dina makko nde tawde Allah subhanahu wa ta'ala o labbinani en ka alquran nelaado men um Muhammad sallallahu alaihi wasallam no tawa e ko be tori yobe wadane yobe beydane no tawa e ko be tori yobe wadane e ngurna mabbe dan beydane de gal do gandal ko du wadi sinelaado men um Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiden andi ko be wi en kon ka alquran be fewti Allah subhanahu wa ta'ala be wi rabbi zidni ilma Allah beydana gandal ene musibe julbe teddube so tawi woni nelaado men um Muhammad sallallahu alaihi wasallam be makiri dun don ni yobe beydana gandal eske wana enen buri handude dum eske wana enen buri handude dum musibe julbe teddube pellet ko enen hare ko torondirten jeji dirten wakilo dem moja no beydire ngal do gandal musibe julbe teddube hande juldo mo landete hara fika do dina makko hara wanda dun do ko elagoy kaka dina tun dun gasata goy yo goddo wonu e hunde duubi chapande o lande fendin do hunde hara wandane goddo wona e hunde duubi o lando e fine hunde hara wandane dun hunde e musibe julbe tidi dare di do nimel toji telephone ne hombo me jogi telephone mum o lewru ara wonja to do nimel hombo me de jogi telephone mum o hara o andano o do gollito hare wattane yila musibe julbe tete awasi dure dem no fuditede
wata wiu ko fay pentum fukito to jangugo enen kadi moko baabe iden hani jangude daren be sahaba be nalado Muhammad sallallahu alaihi wasallam wobbe ben fukino jangugo taybe biddu bi chapande wobbe ben tay bi chapande juuy wobbe ben ari bi chapande juuy wobbe ben ari bari burni do kono haya haabe jettita taybe wakili taybe jangude koko be jangi kongoy woni ko nafiye koko be jangi kongoy woni ko hewtiye ko bayru nelaade men on Muhammad sallallahu alaihi wasallam be janni sahaba be janni tabiinan ko be tabiinan ko be janni tabi tabiin ko non age odo ite odo ade odo ha dum hewti en musibe julbe tidi enen kadi non miiji to be haqilen bayru Allahu o wiye ko wajito to ko jomiraade haqila de han inna ma yatazakkaru ulil albab ko wajito to ko jomiraade haqila de enen musibe julbe tidi be enen kadi miiji to den meden dinal Islam ko ndu woni ko be woni ko yettu eme en kaado dinal Islam ene ko deftere honde jannu dembe ko deftere honde be waawi jungo men wakkilagol no jangira hare non gal do gandal gal hoydataake nga alfinataake tun tawangal waawama nga al sodoytaake gal tettataake gal okkortaake yugol okorin don gandal o yinna e hinjettu 2 minutes ara endike o fandi o on tigi jangay on tigi wattana yila o jogito jangugol makko gol sobe o wattana yila o anda pellet kaado dinal Islam ko ma o janga ka se o fama so janga li dina makko kan o wawata ka famule are non musibe julbe teddube hidon torondira jeejindira yandi etagol fama kaado dina etagol wakilo gollitira kaado dina hare ko dum woni ko torondirde musibe julbe tiddo hande on darnay juldo lando dommo tugali l'islam ko jelu hara o anda fiw lando dommo tugale ngey guden ko jelu hara o anda harno odo no julade goy ono juli ha darni goy ono juli ha hotti goy ono juli ha bi mbudi goy ono juli ya mute njula ya gal makko gal kono si on landike odo tugale ngey guden ko jelu o anda ko hondo sari al-islam o yewti fi ngeygu o anda ko hondo sari al-islam o yewti fi riba o anda ko tawdo ko riba musibe julbe teddube ndare musibe julbe teddube teddube kaado dinal Islam hande ko njelo wodi e julbe be tawata hibe lotade longal hibe salligaade be juula hibe juulude hibe horude hibe wadude dewe kono hara de do dewe de be woni e wadde be jangali dum do e deftere hay e wotere ben no wodi go musibe julbe teddube mido yeli non wata tawara ko e mabben tawade yalla dan den tawede ben yalla dan den tawede ben haray musibe julbe teddube lawanaki en taw yetten de do defte dabbiten jannay be ben yiden e karamoko be men ben karamoko be men sella finde be ben wanaka wondo o ka wondo o jangoyte dey kala mo tawi o teddina be do sahabaabe o yennay be do sahabaabe jangoytaake kama ko fiw kala mo tawi o anda o fama ko hore makko tum o woni e wadirde kaado dina o tippata e daliji kelludi di o do wata tippa kama ko jangugul fiw haray wata en yejjitu o do ma ko nelado
محمد صلى الله عليه وسلم طلبة العلم فريدة على كل مسلم طلب العلم فريدة على كل مسلم أندن دابو غلنغل دو غندل كفار الله أكل جل دو دوهي دو سودي دو بايكو مو دو كجل دو جل دو ويا مسيكي جل بيتي دو هاري دن تورو نيرا جيجي نيرا ياني wata en wat ngon 24 heures sur 24 nyallangal fu jemma o fu enen ala ka yahen fino den hay enuko dun do ko elagoy ko ko wiada do ko farilla e ma jangugol dina si awakilaki waduda dun dun a hebata dun goy dun kadi wartane yilay dun neddo on si o wakilaki no famira dina kan o hebata dina kan goy o hebata few dum wattana yilay dum ande wondema ka do dina mel islam ko tagira den ko fiyo e ruw Allah jonnon ka do dina islam awawata jokkude ka do dina ara ajanga awa wata rewdi Allah ara janga awa wata sede awa wata ndare wombe e wadude den harabe jangali ellaaji mabbe dim buri dudude ko be woni e hawritude kon sika ka julde ndarude ya ellaaji dudude sikaka korka ndarude e yey yallaaji duududi sikaka sumaye sikaka zakka no duudi hande e ko ndarante mo janga wondo e gollitirde ka do dina yallaaji heewdi musibe jubbe tiddo ndare ngande kada bereme en jawdi koriyo sari alislam on no wallini ko honno jawdi dabirte harana ukagoltu harana ukagoltu musibe julbe teddube koyo ekkite si ukite si ukita mara ekitaka ko ella koko mi woni en wolande do hajjaramatullahi taka jallo ino seediti dum haray musibe julbe tiddube wakkilo de wadenki san bayri dem fellitani hore mede siko nafore me en aduna ko kisan wadete ka moyima do joni eno do 1 million de dollars ko anjey men o kima bi aran di kisan se aranal di joni si woni ha jango haray a hendata ko dey e musibe julbe tiddube o do weddi toto e hendo ya go dum do o o we on andi non ko neddo nda bata gandal dina o janga gandal dina o fama gandal dina makko kan o gollitira dum dun no mo yani mo buri miltu miliardi ko di duri o no buri fiw bayu di do mbudi si o wakilaki di do walli mono jangira ka do dina si tawi nafore ko di nafata mo kon ka adna do hatti reden anlintina on tigi la khaira fi lazzatin ba'da hanna moƴƴere ala e dakamme si tawi sakkitol nden ko yiite ko misal ngal wowde wadde sono wo sono nemaji aduna ko foti wo ko ɗi weli wo ko ɗi laba wo ko ɗi hitti wo ko ɗi hitti
sakito de mudun sitawi ko ya awie ardo men nade ka furu biredi do nyallal ka biredi wangal wonta ton nongal judora non judorta non judora non ene sitawi woni ko ya jonne di do jawdi ha gasa sakito ne wona dun do hara hida welturi di jawdi o oy ko do mi fala yo en watta yila ko do mi fala yo en watta yila innama yatazakkaru ulil albab ande ko waji toto ko jomirabe haqille den watta ni yila musibe jobe tigide mo hebani haqil dabbere hebani haqil no o nyamira hebani haqil no o yalla hebani haqil no o resira no o modira suddibe no o wallira gedalbe o hebanali haqil jangugol dina are wala kilgo si fetu be ben no kontede o si konta maton are no hani goy are no hani musibe julbe tiddibe harai ngaldo gandal dina jangugol kaado dina fama gollitira dum hino mari naforeji di goddo anda ko jilu ko nelaado men o Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni ko makani en dum man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin kalamo allahu on falana moyere o faminaimo kaado dina e musibe julbe tidube joni non baynaayo en dayni ndir mi wo onon jentibe lawo onon jentibe radio fotten golle fuu fewndo e jentitoytobe lan kadi ka woni o ka woni e onon jentibe lan kalawol kisal goto kala e meden yo tasko ndara ene ko honto mi feundodi e galdo gandal andina nga al ko jelu pesata hande ko 100% are yontigi mali ko 80% are yontigi duitorama ko 70% are keldana ko 50% marsana ko 30% burti bonne sitawi non ko 20% are kani sitawi non ko 0% an ko famuda kon e dina ko yettata hay en benno wodi goy harakadi ko marbe duubi goy harakadi ko marbe be ngure goy harakadi ko wombe gollitirde dina kangoy dun do kaka dina dun gasata jullo yo wonko o jullo ara wanda dina makko kan ene sofer jon no way wonde sofer ara wata turnude e wi ayo ko sofer jo o oh, oy maso jon no way wi ede ko maso ngara wanda siman ko do mi fala e watta yila watta en dayni to fes yetten defte den ki san ndaren ki san no jangiren yahen ka janno be embem be janna en wadam misal o wondo 20% kadina mako ene ko a wondo e julude si 1 million de dollar wallinama do hande ya addu do farillaaji julde dingi da wadi addude yo a addu do sunnaaji din ka julde ida waydi addude yo a addu do farillaaji din ka salligi ida waydi addude har non ko ya addu sun jetta 1 million de dollar andi a faday di andi non nyande wo nyande ko wonda e fadude baraaji korka e baraaji julde e baraaji ko wonda e gollude kon ka dina andi dun no buri di buudi di wiilando
no buri goy ko do mi fala e watta hila musibe julbe teddube hande no wodi e julbe be landoto da ene kari ene karam koy ene ustaz ene chernoy ene kari famine lan ko hondum wi'ete odo islam no wodi goy no wodi be landoto da dum arabe wata ma famine fi no wodi julbe landete be ko hondu woni gandal tajwid arabe anda fas fi arada walli ni 1 million de dollars ko be hendo be perde ni no wodi e julbe hande be landoto on ko londoto don ko woni gandal fi warabe anda dun no wodi goy hede mari non kadi andube guluji guluji wana fo woni anda dum alhamdulillah Allah na dande dum kono bayno wodi be anda ko be wonde nge yowtude fi mu ngoy ene ko hadi be do etono andira bayru lawaki bayru salaka yo be andu ko hadi be etono andira hande on nanay ko yu nanon ko ani nanon ko mafi wawla non goddo fi etagol makko yo faamu dina o yeto mo ala tan e non yurmi goy ngandi ko tam faamu gol dina ka woni o ala kono yi mo mari tanjigo ko fure woni ala tan mo mayi o wali ke fure ko tanjelo odo mari odo ala tan kono wurudo no mari tan lutti so gollitiray odo tan ka dina es o gollitiray odo tan katana are ko skodo siwana dun tam mo marda on ko golla no wo matono bayri da mari tan si tam mo marda on golla ni matana are ya tampi are ya tardi watta ni gila musibe julbe teddube hiden ka radio fottengol len gina hiden wondi do e be do journaliste be medem ma silla hare be wonani ka baw machine ji ton hare fi yo mon pondir 664 87 49 58 657 10 21 02 620 30 75 18 hido way noddude ka wondo wo ka wondo nyender adna siko yasi lagine wadon 00254 noddon si emission on non lanni hidon tora jeja ki sang hewto gol ka karam ko mom fudde ki sang wata on sato fiw kala sato todo wiugol ko haami wada hunde kaari simi janga ko haami wada assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum haray be do be senike kono be sentike haray be wawi senitaade kadi ko toli mabbe haray andem pellet musibe julbe teddube wi ugol ko haami wada hunde kaari ko haami gayna darnude ko haami hottoya koriyo no fokkita hotto yede ka darnaka don kanyun jasa yontigi watta yila yo Allah dandu o hotto yede don hara o hodano ka dina moja hara o hodano ka dina no keldiri hara o hodano ka dina no mo iri musibe julbe tiddube haray wakilo den no jangire hande non jangugol ka do dina dun no newani en a newi kono ko ndiyan ne bi battade don da do so yarani o dun itata
teddungal e meeden watana yila dey a jangido gande aduna ha amutike diplom ji maadin no towi kono gandangal ka diina diplom ji maadin no jolti haraya dayti few musibe julbe tedduɓe e ngalay dayni dirde wiuden duude den udditama wata faybe ben du yaw jangoya nani ekol ji din udditama wata faybe ben du yaw jangoya sonna be ben yo eto kabe fino yo be janga kambe kadi du wona sabu be duita ndedo deftere mabbe talan wela talan wadan talan andana lan gollan talan mo inan talan musibe julbe teddube sibe jangi joni dina kambe fami be gollitiri haray koko welata alla kon ko dum kadi woni welata be ko welata ne laado Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko haray ko dum woni welata be on tumayo ko riare ko enen mali si la jangi dina fami dina bengu mano jangi dina fami dina gedal mano jangi dina no fami dina onon do fowi don gollitirde ka do dina yenno o hebata ko kamo on jam foto do hebata ko kamo on jatto o hebata ko kamo on hudo o hebata ko kamo on nyoo o goddo kadi hebata ko kamo on are watta de yila musibe julbe teddube kala wakili do joda gol 24 heures on fu hara o jangani si perdu be ben no kontede o wadu hore makko o wi ago e fiu ko jangete kon ka dina no duudi ndare hande no fewndo duden e daddere ngudi ko njelo hande woni e yondinaade e ngudi enen do fo ono wo mi wo en fowi de ngetilisu de ngudi ono taw si ko ni daddirte no wonde ndera birde yo Allah tawangi ni si wana dum dey ko hatta on tigi natude yite ko o mayide pellet kala da irdo mbudi no harmiri jattida jamfida wujjida lurrida no trompa beda e musibe jubbe dare hande ko fewndi be ngi leedi men no yurmi koy no yurmi few ayeto to hande goddo wata o golliti riba o jaboma he kori mo warrali ni o hebata mo warrali ni o hebata jawdi goy ono wanam fala be mbudi goy ono nam fala be jawdi goy he o way ibe fala kono ko dagi kom be fala ibe fala kono ko nafata be kom be fala ibe fala kono ko mo yani be kom aduna e lakhara be fala ndi harmondi da be falak jatteten ni be falak wujjeten ni zebo be falaka few enen kadi ten fale few watana yila musiki julbe teddube watana yila dey kori o ko wombe yahude kono yaye honto ko don anden kalki degoy goto kala men yo jodo kalkilana hore mu fewndo do ni kambe fewndi do si Allah subhanahu wa ta'ala on ettiti lan fewndo do ene ka kal janna minato ita kalkilana du hore ma wi a hi bay mi wujja goto mi jamfaaki goto mi jatta goto mi yeddali Allah mi wadali bone mi andamo mi lorri fewndo do mi andamo mi nyawli mi yobali
suguwana non suguwana non kalaasa din do maadi baroyo han bayda tangina de hinni do bayr golle maade moji alla bayda noyta do yurmende makko ne gonade ma aljanna bayrna golle maade moji den dungo naade tam aljanna fiu madungo yaren kari kasengo nano ene fondo si alla jettiti laminata aljanna o oye mido jamfino kari mido wujuno kari mido jattuno kari hay kami gollata don ko affaire eh bayawi uno yo otame wujju oyawi yo me wujju oyawi sine wada dum men ebata men tewti o melen jokki edu ene de ko dum be ngurne neira ene de ko dum sundun danira ene de ko dum dum da wadira ene de eh ene de haindi mi nyami hande ndingo jattandi ma ko wujjali eh Allahu akbar anti gir da andani hore ma hay ci ko nene ma e babbe ma assalamu alaikum warahmatullahi assalamu alaikum ko hombe wombe honto ko toni modo meden jenti o inshallah na inshallah yalla mojina naam na meden jenti o haray ledo be seni no kono be sentike haray ido wi'a jamaa yo goto kala e meden jodo ndara kalkilana hore mu hasibu anfusakum qabla antu hasabu ndo ko kongol be do karamo ko be me en teddube be maaki hasbe hore mon do yo hasbe de goto kala me yo jodo wada na hore mu do kalki ene hande si mi mai ko aljanna mi nato itaka ko yite kalki lana dum hore ma nauraka hari den katalen kanano he pelleti mi mayi fendo no gasa mi nato ta aljanna fi tentini no mi do waduno goddo goddo go wi'a cantala nga nyande jango omme de wondi do yawki sanje jamu hais go ya kormo hais go ayumu ene de ka bitik ka mi woni gollude don fendo mi do jenti do fotte golle kon no mi do andi mi do wujjorde patron an seeda seeda he on seeda seeda dum yoni ko luttino yawn digi yite do ya jodo ka bitike do wujja patron ma yewti de ko be yobata ma kon dum kelda keldinana be golle den hara wujjali hay nyallal gotal hara nyomitali haldon fottom famo ndiro walli ndiro ko dum guri mo yude eh sikotele maka suddibe he enede oya biddo ankari ko wobbe go hebinno la gommi addi modi am fendi modo he min e Allah tun andi dum he no gasa dum wonay sabu mi lutto ya yite jahannama eh enede o wi do no yidi lan mido jomba mido ka modi an kono mo jaato la mede wujja do meden jatta do meden jamfo enedun do no way mi luttino de yite dum no wawi kam no wawi few luttingol ma yite fiw terto da kisan ko dum do woni nafa korka goy ko dum horanno da goy korka ka horu da kan ko dum horanno da ko fiya e kulo lalla terto da sugudi piji ene de fondo bay mi jomba ka taw kono bay on tigi wata wonirde ni ko mada ba goddo go kenente ko mada ba ko okora dum ko mada ba ko walla dum a perdi aduna ma on e lakara ma on sa terta ki dum gorko wo debbo wo kala wiudo golle mum ko wadu gol zina ara yo perdi fondo sa on tigi watta zina wala limanu go ara dum ko e reno rento de ngi subudi pich musibe jubbe tedube do way noddude 664 89 58 657 10 21 02 haray do woni en direct kalawol kisal en direct ka radio fotta golle guiné numéro ko 620 30 75 18
ko toli modon musibe julbe teddube goto kala meede yo jondo mezirani kalkil be bonnuda ben kalkil ko bonnuda Allah ko si da wonde bone on don fewno don terto fi kalkil mo jereji madin ka kalkil gonno mo jereji wata yejjitu leeda mo ina aga sa bonna na horema goddo no hora do korka o gayna arna kan ko je korka kan ko mo anyida fi on ko lenyol go kan ko je korka ma kan go hida jula do julde le julu da ne hida andi angira monani kari hein o mo monani da ko kan ko je ko ko nda julde go perdi din fo gari ko do buri bonde do kadi watta ne yila innal hasad yaakulu al hasanati kama taakulu an-nar rab hatab do watta ne yila moƴƴereji di nya ono bondi di nyamiray moƴƴereji din wasi yite hubama e genal honno sunnirta watta ne yila o angindirgol o kondo dirgol o kontro e de be ngure an asonna jo alam ona kontor sina modi ma alam ona kontor si wana kautal ma alam ona kontor si wana sina ma andu ko ko wonda e julude janga hora hajja dum itete ka mo yereji ma fes o wailane kanko mo anyuda on non kadi bete si ko mo yiduno da o wailana harana no sitti kono ko mo anyuda o wona e wailanede andi ko do perdi din kadi buri wata nan yila dum dey kala mo jikku mo moyali haray dina makko kam mo yali fiw se tawi woni hida mo jinde kono ko ni wonda e jokkindiride ko mo jikko ando a bonni a perdi ni horema dun lo fauno tawa e ko wallito toy jangugol ka do dina famugol ka do dina gollitira ka do dina hare ko dun woni ko nafata e musibe jubbeti dun ko ittiri no hulirda Allahu subhanahu wa ta'ala o wo battorda mo wadirda ko mocci ittiri no yeddirda mo wo andu ko berdun don Allah subhanahu wa ta'ala on kulongol foti kama a musibe julbe teddube watta ne yila ndare nema jila la nemine hande ni ko sappoy e nay juldandu jango ko sappoy e juri fondo yide nge ayyamul bid ko dedo wete nyalaade daneje de sappo e tati sappo e nay sappo e juri ndare ko Allah woni e neminde wobbe tenen ombe hoori tenen tay ko sappo e didi talata on be hoori tay sappo e tati naati alarba ombe hoori tay do woni sappo e nay dum ko hande jango ko sappo e joyi hawro ndira kadi alkamisa ndare neema e moyere mandi si kulol Allah ngol hebike na suma e tungon tigi horata bedo non be hori no jego je den be gayni no goy kono ndare neema e moyere kadi ko Allah neldi en kon hibe jabi kadi hibe horude sappo e tete sappo e nay sappo e joyi dun kadi Allah no yogani be wadani be dun no hawro ndiri jango wona e alkamisa neema yore neema moyere yore moyere haray wakilo den no rewiren Allah subhanahu wa ta'ala tayndayni to fewu mo anda dina kan o wata ka famude gollitira mo anda telephone numero telephone ma o noddata ma o nabanta ma mudi e maggal o anaftor tangal o do numero telephone si la fala a hunjoto mo ha bawra yor kono sa wattali mo telephone nafata hay hunde pus awagare ko ni nani ka jodi da don ala jangude haajuma ala fiino e god
hajma ala indartugol hajma ala rewtagol an a jangata ko yida jokkitum fini weti nibbi bannane nyame bannane yare badden ka jangugol ala neddo juldo on jangugol makko dina kan no yitte makko buri ko nyamata o yara ko nani bayru so wuri o rewali alla are gondo zuti are ko jannam are nyama yara on nafali mogoy are ko torondirde en jeejidirde musibe julbe teddube wakkilo den no jangiren eno famiren eno gollitiren ko wonde nge jangude kon fi e waawu e budda nafore dan do ngurna hoydata ko hoccata ko nyawlintake nyawlatake kadi gandal diina ko jangete dum faame gollitire watta ne yila dum musibe julbe teddube woni ko duhi be ben woni ko suddi be ben en fop watta ne yila sede jangugol kaado diina no wondane en nafore musibe julbe teddube calculer miijito den kame en laggine do ko diina janga do ko nafi ka nafali dun nafi bo yanon jangano e be en diina kan be sentike hibe gollande hibe wakilanie hibe wadande dun no nafi en ndare famiji ka gandal diina ka woni ton problem fous ala fous hay hunde ko moƴƴere tun e moƴƴere ɓen mari kono enen hannde awrondiray ɗo e woɓɓe jeejaɓe ha fi janngugo wowla ha ronka etoɗa ha ronka hara noon ko lorrata ɓe kon ɗum yiɓe jokki ɓe wakkili yi'a goɗɗo no yaha jooɗo e nokku e sera taraw e sera laawol jooɗoɗo ɗon e goɗɗo ko ɓe woni e yewtude wo ko ñoore ko ɓe woni e yewtude wo ko o no boni o no waɗini ɗum ɗo no ɗum ɗo ɗum ɗo ko ni way ɓeeɗo ko ni way ɓeeɗo kelɗa ɓeeɗo moƴƴa onon tigiɗi on kelɗa few on kelɗa ɗum few kala neɗɗo arɗo kama'a wi kaari kelɗa hoɗa kelɗa hoɗa ko ni way hoɗo ko ni way maso jooɗodi ko ɗum woni haalaji makko ata wiw kanko kadi mo kelɗi dey ɓay konko jokkiɗo kelɗa few nelaɗo men o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko waccira ko jikku moƴƴo innaka la ala khuluqin adim ene koko oɗo woni wadde ko jikku moƴƴo ni argol ño'a yimɓe wowla boneji yimɓe yejjita ko mum ko jokka ko yimɓe jokki re yejjita kañum ko woni e jukkinde aray musibɓe julɓe tedduɓe neɓata yetta ka wonɗe ko waynodirde aray falnoɓe noddude ɓe newaki aray ɗe wiyaɓe Incha'Allah en e sahaji aray ɗin aray noon ko teddugal ɓe moɗon en faɗɗi janggo kadi radio fotten gollen guine on ɓeydeɓe weltanede hiɓe yiɗi diina kan hiɓe yiɗi yo jama o wakkilo e diina kan ɓe newnani en kadi e vendredi 14 heures à 15 heures ko teddugal e meɗen Incha'Allah haray Incha'Allah en faɗɗi janggo e vendredi ɓe gandi janggo ko alkamisa faɗɗi janggo ko vendredi kono ɗon are leronno sansi seeɗa ko 14 heures hara juma on salminama aray ko on tuma fotteten ɗo ma 14 heures on feƴƴa seeɗa 14 heures 5 ma 10 telemma onno lannugol hutuba juma on aray no ɗum ɗon lanniri o Incha'Allah aray ko tooli moɗon meɗen tori on jeeji o yandi wakkile wallitoɗo radio fotte gollen guine radio no walli on goye fi famugol dina radio no walli on dey modi mo wallama kañum kadi yo walluɓer ko wawi ko hino wawi wonde ɗo mimmi ala publicité waɗeteɗo radio fotte golle kono a ala kadi marɗo a anda kadi falaɗo wadde woɓɓe ɓen kadi ko onon proposanta ɓe ene kaari en oustage en koko wonɗon e yeeyude on andi son publii ɗum ka radio fotte gollen ɗum no wawi wonde saabu marta
sifa no dembe dum yawto be dum be adda be wada publicité mabbe on be dara be taway ko nafore molonande bayr de fillitani hore meden o do radio himo jenteteno ko neebi kono ko fewndo do buri ko teddugal e mawdon kipambe radio on ben be beedi materiel jidin be beedi forinde radio on be beedi keldinde radio aray sene wato ngam sene wato on retard sene wallindiren no o do radio wallitoray en fo haray ko toli modon ka radio fotte golle ngine haray ido weltana do jarna e dengal musido momo mohammed julde jallo sek mafous no salminam hibe weltana ngi be jarni on numero ji di noddoto din fi en wallindirno jangiren ka dudal ko 628 08 87 07 et 664 33 06 56 ko toli modon ka banyan technology service ko toli modon ka lawol kisal ko toli modon fi en wallindirno jangire ka on tigi woni wo ka woni dudal makko gal mo'inantemo ka telephone makko o janga ma dum takko makko don o janga hino mo'ino ka telephone hino mo'ino takko makko kadi ka dudal hare dum kadi no wodi no newi ko toli jama'a inshallah aray de ngata walo de wiya ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اتيت ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين haray musibe julbe tudde be wetana man jarna fota haray medawi on ko toli modon ka lawo kisal